Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkalna alayka Allah. Donc ici c'est la maison où est né Sayyidina Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu. معنا منزل مسقط رأس سيدي أحمد تيجاني رضي الله عنه. من غير نك من غير سيدنا شيخنا أحمد التيجاني رضي الله تعالى عنه وجبنا من جبرنا دي سودندو قال معنا دو وندو سودو جبنا دو يا سيد أحمد التيجاني كدو من يقول فاد دو كدو من نكدو جبنا. Faire attention à la tête. شكرا. Parce que la porte elle est très basse. D'accord. O wi wonde do yo somo do turu yo mo ses ono ko biddo moƴƴo no feewe am goto mi gañade e balal he fo mo rokka mi conseil moƴƴo Allah jazik bi khair habib. Bismillah. هذا المنزل القديم هذه غرفة للضيافة. Ça c'est une pièce pour les gens quand ils viennent les inviter. ɗo mana soko suudu no ganduɗa Cheikh Ahmed Tidiane Serif radiyallahu ta'ala so noddi yimɓe omo waɗi ɓe ɗo omo noddi ɗumen ɗo yewtidde mumen ko nduɗo suudu woni nde o yewtittuno e umen. انظر إلى هذه الأبواب هذه القديمة الأولية الأصيلة. Cette porte là c'est une porte originale elle était à l'époque de Sayyidina Ahmed Tijani. yewe ngal ɗo bafal ko gila Cheikhna Ahmed Tidiane Serif radiyallahu ta'ala anhu gila e jamanu makko bafal ngal waɗa e ngal ɗo ha ila yawmuna hada ha oɗo ñalawma hande momin kaldata e mon oɗo aljuma. Comme Cheikh Diallo il touche la porte là, Sayyidina Ahmed Tijani aussi il a touché la porte. Alhamdulillah. Naam ko kanko tigi waɗi ngal mi memani dendangal Tijani en koɓe e seji surtout e wuro amen ɓoggel e wuro ogo mo gardo Salif Amadou Jeeɗi sababu min gardo. Attention la tête. o wi kadi omo wajomi kadi omi reno kadi hoto mi gañade ɗo e hoore Allahu jazib bi khayri habiba. Bismillah bismillah. pamon noon kanko omo aranimi ɗo omo wayno kono Yousuf gondumi ɗo ni saabu hunde fof ko kanko wallitami o wasi yomi yahen. هذه هي البيت هنا هذا مسقط رأسه هذا هنا وين أنشأ سيدنا سيدي أحمد تيجاني هذا منزل الحقيقي الرئيسي هنا. Ici c'est la porte qui va donner accès à l'endroit où il est né Sayyiduna Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu. oɗo joni nduɗo suudu ndu min kollata on ndu ko ndu tigi Cheikhna Ahmed Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu jibina suudu makko nani ko ɗo o jibina. La porte elle est encore plus petite. bafal ngal kadi no ɓuri famdude. Faut faire très attention. o wiyomi reno bafal ngal ne famdi kadi tom gañade hen. Bismillah. Et ça les gens d'avant ils étaient costauds, ils étaient forts. o wi adan yimɓe adan ɓe ko yimɓe mawɓe timmuɓe. Et quand ils rentraient chez eux o wi tawi ɓe natata cuuɗi mabɓe to toujours en recours. ɓe jarata ko rukua pour netanade. C'était pour humilité devant Allah. ɗum ko pour netanade Allah subhanahu wa ta'ala e mana e barkinoɗaɗe Cheikhna Ahmed Tidiane Serif radiyallahu ta'ala anhu ma Allah يدخلون راكعين. تفضل. Comme ça ils rentraient voilà. Ça fait تواضع أمام الله. الذي خرج من بطن أمه عائشة سيدنا الشيخ رضي الله تعالى. بسم الله تفضل. Cet endroit-là où est né Bismillah. Cet endroit-là où est né Sayyidina Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu ici là-bas Souhail اجلس في المكان. Là où Souhail il s'assoit ici là. C'est là où la maman de Sayyidina Ahmed Tijani, Lalla Aisha radiyallahu ta'ala anha, c'est ici qu'elle a fait tomber Sayyidina Ahmed Tijani, c'est ici qu'elle a accouché, c'est ici qu'il est sorti radiyallahu ta'ala anhu. Cheikhna Ahmed Tijani Serif radiyallahu ta'ala anhu ko ɗo jibina e reedu makko ko ɗo o yalti gilande o yalti e reedu makko ha oɗo ñalawma hande nokku o ko ni o way o meeɗa sansude o meeɗa waylade ha ɗumi ngare moɗon oɗo ñalawma hande aljuma. Bismillah. Bismillah. Voilà. Tu vois là où tu es assis, Cheikh Diallo? Voilà. C'est pas là qu'il est né. C'est pas là, c'est là. Allah. Là où tu es assis là. Allah. C'est pas là où il est Souhail ou là à côté. C'est là où tu es toi là. Allah. Comme ça là. Allah waɗani kam kiseɗo jettimi ɗo tan ɗo joɗimi ɗo ko ɗo tigi Cheikhna Ahmed Tidiane Serif radiyallahu ta'ala anhu jibina. ɗo joɗimi ɗo ɓe mbiyani mi jooɗo ɗo ala Allah addam ɗo tan ɓe mbi ko oɗo nokku. Et avant il y avait pas de tapis là. te adan noon tappi o alano ko leydi tan. Tous les gens qui venaient. kala yimɓe aroɓe. Ils prenaient un peu de terre pour le baraka. E ɓe ƴefta leydi ɓe naɓe mbarkino ɗo. Jusqu'à que ça fait un gros trou.
ha waɗi gaska mawka. Les Shurafa, ils ont eu peur qu'après ça fasse encore plus. Ils ont rebouché le trou, ils ont mis les tapis. Shurafa ɓe kuli so tawi mbaɗani tappi o wontata ko gaska mawka ha wonno woyndini mbaɗi hen tappiji ɗi. Alhamdulillah rabbil alamin. en jettiri ɗum Allah. De ce petit endroit là, o wi oɗo nokku tohos il est sorti Qutb al-Aqtab. ko ɓubbo mawɗul mahtoum mo cheikhna ahmad tidiane servi radiallahu taala anhu ko ɗo yalta ɗum ɗo jooɗimi ɗo ko ɗo tigi ɓe mbimi والبرزخ المحمدي المعلوم نعم سيدنا أحمد تيجاني رضي الله عنه الحمد لله رب العالمين. Ici donc c'est la cour de la maison. Et Souhaïl dit que les gens à l'époque ils vivaient plus dans la cour que dans les appartements. C'est ici que ko ɗo ko hakkunde galle ko ɗo woni hakkunde galle ko ɗo woni ɗo yalteteno ɗo woni ɗo yewteteno ɗo woni ɗo wuppeteno comci ɗo woni kala ko ene golle ko ɗo woni ko golleteno ici qu'il lave le linge, ko ɗo woni ɗo wuppeteno comci ici qu'il prépare le manger, ko ɗo woni ko defete ene ñaame ils font tout ici. fofo ko ɗo waɗeteno. Sidna Ahmed Tijani il a marché ici. cheikhna ahmad tidiane servi radiallahu taala anhu ko ɗo o marsanno ko ɗo o yahata ko ɗo o jangi ɗo woni ɗo qur'an ici c'est la maison de ses parents. o wi ko ɗo woni mana galle jinnaɓe makko. ها أنتم تمشون بقدميكم هنا. Vous marchez avec vos pieds ici. في الأرض الذي مشى بها الشيخ رضي الله تعالى. en ngari enen kadi koyɗe men ngari ɗo koyɗe cheikhna ahmad tidiane servi radiallahu taala anhu ɗo jahatno. الحمد لله الذي وصلكم إليهم o wi en jetti Allah mana ɗo Allah jettinɗen ɗo min jettiri ɗum Allah min jetti kadi sababuji gadduɗi min ɗo ɗi. Alhamdulillah. هذا البالكون احنا الآن عندنا البالكون وكل هذا البالكون القديم. Ça c'est un balcon, cher Diallo. ɗum ɗo ko balcon waɗetno koko ardi. أيوة. ɗum koye C'est resté comme ça. C'est resté comme ça comme à l'époque de Sidna Ahmed gila Tijani. nden o heɓa ha joni ene martano no jiwruɗum ni ko ni tan woori meeɗa waylade hay ñalawma goto. أيوة. أيوة.